lekki wiyete ko sappoti ɗi ko karasol o woni oɗo ɗum ɗo sappoti eyyi o woni sappoti oɗo o woni karasol oɗo ko limol woni ɗo ɗi ngala fuuta kiiɗa ko mango ayi ni ɓe puɗɗima fiinde o kay fiindi ɗimo moni eyyi joni noon ɗe ñande ɗe ɓendi ɗo ɗe jibini ko less ɗo tan cakkotoɗa ene saama tan aɗa hocca a faami ko ni ɗum yaani te galle nani ene yaajani hoore mum e galle Allah galle ma kala ko jiɗɗa ɗo wat ala bawa min kay negati mi leela ɗo no wuuro eyyi saabu ɗo galle o heewani yimɓe heewani dérangement ko mbiyata ko min tan e Penda ene wonde Amadou e miñum Fatimata ko minen ɓeɗo tan goni ɗo e an a ari ko ni poɗɗen min kay aɗa ko ɓuuri welde baba hikka kam mbaɗa yeɗana e joom korka ka komi dañowo korka ko ɗum ayi ene ɓuuɓani hoore mum wulani ɗum jiiɗa e fuutu no wuli pour kora ko caɗele mawɗe men ɗo kam mbaɗa andi kam min kam hikka kam mi tinnoto tan mi hooro lewru ko meeɗa wadde ko tinnude mi hokkum kora mi hoora par ce que haynde korka ka fuɗɗoto nde mi haaɓi ɗo e galle o mbimi ko il faut hoore holi gonɗo ɗo kam on kam ko hinga hayso hoorata an kam woto tefta ala ɗo gonɗo ko fami woto teftam ko noon tan mbimami ɗum yarata ija Amadou a arata calmina koɗo ari foti salminde koɗo walla tawɗon foti salminde aɗa selle hoore ma ar salmin koɗo mbiya ko koɗo salminto salminde on fof salminani oɗon ha ndimone ko hooram kaalo ɗon salminani mbiya salmina mo a salminani mo salminani ɗi putin reeno hoore ma de reeno hoore ma putin ɗo fay nder suudu ma ga onon ɗiɗo gonton ayi ar ko mbatta ko ay dabima mbatta o min mbiɗani ɗum de ko nenam fuɗɗotami miɗam fuɗɗota kam gandere addi ɗo kalis mi anda ko sacrifice mi anda hande a ittoyi ceernoyel ma mi anda ko dow asaman ittuɗa o aɗa adda ɗum suudam ɗo min aɗa yiɗi liggade maɗa warani o natta ɗo Amadou Mignam o wona ceerno o ko Ablaye ɓiyam gonnoɗo Fuuta o woni ɗo o yo wontade gonnoɗo min yon ko ayi wode woni Amadou ɓi bamma Harouna o woni kanko woni ɗo wallay kanko woni ɗo wonno hankkadi aɗa tan no wonti neɗɗo Dakaru nedi Dakaru ko ɗum tagi o woni mi Allah no gona rapport o ko bande mi bande min ko ayi o bande o ko ɓiyam an ka ɓiyam an holi sababu o mbaɗa haalaɗa wiya ga ni walla na andu koy woppumo ɓenno kala naɗo ɗon ko addo Allah min ala to donkomi wonde min kay ɓayro Allah addi kam tan min naati Dakar ni alhamdulillah hay sinno ko daago min sa woni kam ɗo min kam mbaɗo e mokki naata daago ɗum mi jaɓata ɗum ala baba terani min mi jaɓata ɗum holi sababu gummoɗa guila toon gara mboɗo woppa aɗa leroɗo e dak taw cuuɗini goɗɗi ɗum wawa wonde nder suudu ndu to kay somo wela somo metta ko toon paɗa ay jugoma wota to tan mbiɗe manude ɗo o natta ɗo Putin eyyi Putin eyyi reeno ikkiren way ummo ɗo reeno ikkiren aɗa aɗa andi so waɗa tan andiɗa une ɗiɗannoma soto kone soto kone yen wo muro ar won unen eyyi ɗum jiɗɗa min unede jiɗɗa o wondi ko o ala ni an Amadou a gajino walla gonga ma mbiɗa o nattande senni cewɗo mbimami ɓuttu ko o nattaɗo walla jawani an hokku o nata nan haɗe diganta ɗo Allah e balɗe même tam baba pour lan ɗoɗum commanda anda ko ndaɗon mbiyaɗo motaɗo e teggino fiimi joɗɗo fimi wota haaldema o ko min haaldema an kay yetta ɗaɗa ngel ɗo no moosa ɗiɗo teggino piimi ɗo tawde mala kono ɗiɗa fof nodda sama fuude sa Penda
mbiyami ko Amadou an holno koɗo ardata e galle o yi Amadou ar salmin koɗo Amadou wi mi salminani yo koɗo tawon ga mi haala an ɗum ɓenni mbimi mboɗo nanno koɗo nder suudu Amadou dari e damal wi koɗo natata ko cukago tan kadi Amadou haɗani ɗon a majjani ɗum no wayi Amadou ala fof ko heddani haali ko weli ɗum waɗi ko weli ɗum cammumi dow cammumi less pour yo koɗɗo naat donkumi sukaran Amadou ko cukalel lan mbimi joni noon fadmi nodduma sa ari ma rewma haalde makko kam beele omo woppa oɗo naata te aɗa andi oɗo gila ene prépare garal mum en kaldi hen ha pamodirɗen mbiɗa so ari ko kanko e Amadou gondata e suudu joni noon so Amadou salima hol wadde o tawoya en nder suudu men to ha fof mam safu inchallah ɗum haala probléme e Amadou oyam e Amadou gay tawon biti omo andi o sellani ko bonnaɗo leydi tan haw haanga to woni ɗo ko tanga ala probléme ne ɗum en famodiri ɗo e gasi heddi kay joni noon tawro ko mbimami ko a jaɓi jam waɗi ala probléme mi weltima mi jaɓi donc min nene il faut que minne ko pawmi ko jaɓe respecté première chose en tant que Amadou Diallo le VIP de la quartier joguiɗo ɓi député walda e n'importe quel qui sababude ma tagi mi jaɓɓi ɗum ne kon walla wona deuxième chose o ala droit min lelo min ñifa lampe omo huɓɓa omo yalta walla mo naata troisième chose somi branchi téléphone am personne ne doit débrancher à partir de mi hebbinaji ala caɗe parce que fami kalmi ko te et puis somi nilimo o yahat somi nilimo o yaha o yaha i walla wona wona umum jogui ko lawol ɓi député noon wona ga ɓiɗa nde won lamo yaha joni noon eyyi jinnomi jaaha galle Ibrahima joɗɗon jaron ataye moon pijon jalon ha kikiɗa hami jippo gara enen foof jewten haali gom wona ɗum ɓuuri ala probléme nde ayo jiɗɗa foof yo won weccet jam nane o Eyyi. sot hen warga e suka d' accord ala probléme aywa ok nene no jiirɗa ɗum kay nde kay mi arti tokaram Poutine tigui e kay ka Poutine way anda tan noon kono nen jibinɗa ko bogade joni bonɗa tan kono ne gonɗa France nde ɗum kay e an tuma ɓawo tottude mi nawanma to tayer to ɓurtan no fewi ala ba jarani hayno gon France ni tan ɓornoto to maɗan toon tunwani quoi machallah tawi koɓe député ji hande ɓe jiyat bogos andi ko kalantumami ni galle député ji jaala ɓen ko tubakoɓe jinmi ko sa yeehi haaldu seese jara seese mbaɗa hoorema neɗɗo mawɗo towɗo ɗum jinmi gasi min dal jinmi ko sa ardi min so téléphone soni tan taw ko weltare haalde inchallah watta probléme machallah minen o ya galle Ibrahima tan mi sanga ɗum eyyi toon nde on minen jaadata min yiiɗani jaaha Allah e weltade c'est Ya Baba Galle. garam noddamo ni wonɗa koye julde kanko noddata eyyi mi nodda Ibrahima ba attention pelle mbaɗa wawa woppude mi suurol tekkonam min komi jaltuɗo e haala oɗo haala yo ya oui allo Ibrahima mi paari ha to gonɗa ok voilà je sais faram damal galle moon faram mbiɗomi yalta galle min ni boy hande toon fusat ale boy hande Poutine dowma boy nenam noon ɗo welti beltogol ɗo ok nene mi yeehi o wiya wono faram ba e Baba Galle ino jiiɗɗa foma woppe kam mi suurol tekkonam woppe kam mi suurol won lawol am lawol Allah lawol jaam lawol Fatimata binta ya Rasulullah onon hen toon onon e bone moon min
mi wonta ko machallah mo Allah nelaɗo mum machallah